Let the Cast Production. Ay, ko gorko tordo jontaɗo ɗum koko deƴƴa jontaɗe sahamu katanta leñol gandiraɗo ruwa leñol nan yanke o ortuɓe leñol ɗi irtowo ganni ella laldo to enɗam leñol ze giɗo enno nunɗuɗo on cowo ella leñol alhamdulillah mi yetti Allah ko dara dañama komi jimnaɗo yonta moƴƴo Allah tagi mi rimbi ɗiɗo hulɓe Allah ko suɗɗo yummo jiɗade baba mbaɗɗumi hakkille ngummimi kam yottude hujjame ƴellidde leñolam komi perowo laaɓi kam momtude gonde ɓiɓɓe ngendam komi dariɗo kam firde tarikaji jamba reɓe leydam jamfonoɓe ɓe calino yaware mam yirtu gande mawɓam okorol ɗiyanke ortuɗo leñol ɓiɗɗowo ganni lalɗo toɗo enɗam leñol giɗo nuɗuɗo on cowo leñol ko ɓiɗɗo mon ko ɓiɗɗo mo guedde korkaji waɗa turdiwano yeyiɓe mum abo ande mum sellina dine mum ɓulna inde mum darano leñol mum Allah ko jomam Muhammadu nulaɗam nene baba jignabam islam dine am kular ɗemgalam kulago ƴiƴamam fuuta no kam toro gendam korkaji wura am wura nder wala am wuro sernaɓe am e waliyaɓe am mami dado ha tiiɗa gam darnade fuuta gendam jaɓɓalam komi jangga ɗemgalam okoro ƴiyanke ortuɗo leñol ɓiɗɗowo ganni lalɗo toɗo enɗam leñol giɗo nuɗuɗo on cowo leñol ko ɓiɗɗo mon jettoɗe godini Allah jom baɗe bawɗe e julde nulaɗo makko mo yimɓe tagara saabu mum ndeɗo ilde ɓulnimi nde ko yinde ferde laaɓi majjinanoɗi mi haɓata mi tampata e daranade leñolam mo yiɗimi hen ma tawam mo añirimi ɗum ma woppam komi pulla gurnam e mayde ko ɓiɗɗam mo guedde korkaji waɗa turdiwano yeyiɓe mum abo ande mum sellina dine mum ɓulna inde mum darano leñol mum ko ɓiɗɗam mo guedde korkaji waɗa turdiwano yeyiɓe mum abo ande mum sellina dine mum ɓulna inde mum darano leñol mum yetti yiɗɓe sehilaɓe hono Oumar Diop Ceerno Yaya Souleymane Ahmadou Deme Bakar Seck Mama Fati ma camma teddagal rutte e mon practice next perfecture etta gonga pamade ruwal leñol Dilly Grand Tailleur